makko ɗo heɓoto aduna fof o jipporto hokki météoji en gandi nam walla so neɗɗo anda wondi Allah andini yuti le ko ɓata mo inchallah hokkaaɓe météo ɓe ɓen ko hefere ɓe jultani enen gandi joni toɓata no hendu ara walla goɗɗum nam foro kam wona hamsun la ya'lamun illa Allah geɗo joyi Allah wi hay gorada on pen ben Allah wi hono ni ɗeɗo geɗe inna Allah inna musari go nam koɗo Allah to heɓoto andude nde darga darto wayno zilul ghaysa koɗo Allah ɗo heɓoto andude toɓata wa ya'lamu ma fil arham e tanzil wa ya'lamu e ta'wil wa yu'allimu an-nasa ma fil arham nam kanko hikma makko konko woni gandinowo yimɓe ɓe ko wone rangaji taw weeruji jamɗe ɓe nam ɓitte e bokki debbo ha tiiɗa wiyo o jogii funeɓe o jogii ɓengel debel walla gorel walla lebbi makko ko tel balɗe makko ko tel hol gandino ɗum ko Allah koɗo makko ɗo heɓoto andude ɓe ko hefreɓe ne gandi nam kono hamsunta laamu la waɗi mbaɗiɓe gulal Allah bon tawiraji moɗo ñalɗi ɓiɗɗi maɗi bonde nam garta kilaji moɗon ɗi ha kanko andinta yimɓe ɓe ko woni e nder rangaji nam wona docteur eɓe tan bal hay aynaɓe walla hay yimɓe wonɓe e maayo wonɓe fof ene gandi ɗum koɗo makko ɗo heɓoto andude ɗum nam gaynako duppite bey mum falto ɗiɗi tati wiya ɓii ko jibino jande wodani cubballo ara e maayo ko baba gellay nde wi fellama nde waɗayi ko ɓi baba hamoy wi ɓurni ndiyam wi ɗo de mbarwilin ɗo nam ene woni nder maayo wodani ngal gandere wona baba hamani men da ko baba hama itti gandal ko Allah wona e tawrede wona e linjil wona e batte nam koɗo makko ɗo heɓoto kanko Allah hikma o ala ko haali ko heddi ko ɗen ɗon geɗe fof on celat wiide oɗon jedda ko Allah hokki e bani adama ene gandal andude ɗum on celat andude ɗum nam andude ɗum wona e kefiru andude ko woni wona e kefiru wona e shirku wona e haydara ko Allah hokki e jomum gandal ngal wa yu'allimu an-nasa ma fil arham nam kanko andinta yimɓe ɓe ko woni e nder rangaji ko woni ko Allah tan andi ko ranga on pendimi Allah taga ranga wasa andu ko woni e ranga andata hunde ko majjuno ɗum Allah kam majjani sako wiyena anda wa yu'allimu an-nasa kanko andirta yimɓe ko woni e deedi ko kanko andi ɗum nam wama ko woni tadiri nafsul ko addirta fitan maza taksibu gadan ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wana hande ko altini jango talata wana o yomal darga oyto nam jaljalluɓe jara en dogande ñoten kon yalomo nam jaljallumo jiiɗa fof anda ko yata anani so amma kay so tawi ko hande ko altini jango talata andi sora mburu maɗa e maaro maɗa e fof fodde lewru mbiya ko ɗum ɗo guurami ko ɗo ala ma tadiri nafsu ma sa taksibu gadan yawmal qiyamati jango anda holko jogoɗa darade taw an ko jogoɗa rokkede so aljana walla so jengol walla sa yafta anda ma tadiri nafsu ma sa taksibu gadan nam holko jogoɗa faggitade jango e ko mbaɗanɗa ko e jeego ma ngo mbaɗanɗa e ko dewi Allah nde mbaɗanɗa e ko dartanna e Allah ko holko jogoɗa hen andude ala wodani nam wama ko woni tadiri ko andinta nafsun fittadu holton bi ayi ardinta muto wona ko leydi nde ma yoyta wama tadiri nafsun bi ayi ardinta mutu ala ko andinta fittadu ñande on ɗon ñalawma kulhuli nde hol leydi ndi maayino nam on ñalawma holko andinta fittadu so darnama hol leydi nde maayino nam min joni fiyama ɗo reedu musal mi farama hôpital wi ala nokshot jolnama ɗo ambulance nokshot gurguru ala tinis nam mbare ko man ñayi mi yettema tunis baɗɗi tati maayi darga darima so wiyama to gummi mbaɗandi mi maaye tunis mi itte toon mi arde ga walla maaye Dakaru walla nokshot mi itte toon mi arde ga so wiyama to mayda mbaɗanda mbatte hakkillaji e firoji muɗum ɗi ko jaaton ko nam wona fittalu anda to ma yoyta en anda tigi neɗɗo yaɗo ha yalamdam ha turki wiye nawte walla mbimi sellata nawte kam to jinmi mayde ko reja
nam ñande fof ne waɗa walla on kay kam so tawi on haqqille mo o jogino o so artirani makko tan o andan nam kono an otoyel mbaɗe ha ɗo joni en nokso tan otoyel waɗi tuggu piri yene haari hoore taƴi to junguel hoccama ga koyngel hoccama ga ubbirama gotel ngari tan mi darrama mballemo ni mbaɗa ko woni ko ɗum mbayru noon ko digiral darga mbaɗa wawi namde wi ko ɗo may noon bandiraɓe jam tinna e jam woma ko woni tadri nafsun holko andinta yimɓe ñawman mo wi watta ɓuyoma no ndentoɗe on ñalawma kulon nam holko andinta fittandu ñande darga holto mayno hol leydi nde mayno hay gotanda wama tadri nafsun maɗa taksibu gadan nam wama tadri nafsun ɓe ayi addinta moti hol leydi ndi mayno holko andinta fittandu yanten hol leydi ndi mayno fittandu hol leydi fittandu itano inna allah alimun khabir ko ɓuri humpitade fof ɓurma andude kanko de ɓurma humpitade aɗa wawi andude hunde tawa humpitaki ɗum nam aɗa wawi tan andude ngel ɗo portable nani ko portable ene haala kono sa wiyama jaam kono hol ngel ɗo to waɗa aɗa anda wona ko gandal ngal hokki e ñañal hokki horloger hippita tan jima yo ko nangam tawa kandi fewnte wona kañum fewni wona bamum fewni ronani jeede on gi jeedat kadi alay sago nam won ñalawma woni mo mbiɗon mo baytoɓe fenoɓe ñande woyam nena mi wona yumma ñande woyam mbawa baytoɓe fenoɓe ɓe jeehi tan mbi yawma firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi yawma firrul mar'u ñande dogu neɗɗo wona kala neɗɗo wona gonga de wona kala neɗɗo ɓe ko galle abi lahab utbatu e rabi'at ko ɓe utaybatu e utbatu ɓe a ndesno ɓiɓɓe annabi sallallahu alaihi wasallam rogiyata ɓen nam ɓe ceeri rewɓe ɓe mbaddi hen bonnedagal ɓe jalkiti wonon ba mabɓe ko abu lahab ne heewi jawdi minela ɓe mbi rewɓe kote ɓe mon hay batte ala nam tasliya tan lin nabi sallallahu alaihi wasallam sallam mitini kono allah addani mo wimo muñ oɗo neɗɗo mo jiiɗa o ɓe firul mar desnoɗo rogiyato ñalawma garowo ñande hen o dogata miñi ko nam on addoto dogde kamɓe ɗinno feere kamɓe ɓamdi yowma firul mar min akhi o dogat miñi ko nam wo ummihi o dogga kadi hay yummakko binoɗo yoɓe ceero wo abihi e babiraɗo kadi binoɗo yoɓe ceero nam ɓe goni ɗo nayo rutto mbattaɓe jiiɗo ɗo paama an tafsiro a tawata ɗum winda deftere ma he a fenet a tawata windo e deftere ko ɓe ɗo ɓe mbatta jiiɗu koɓe nayo ɓe garti ɗo jiiɗu kanko mar'u o kanko mawɗo o doga min yii ko o nam woni ɗiɗi min akhihi wo ummihi woni tati wo abihi o doga bammakko o doga kadi mo sahibati e joom suudu muɗum woni joyo joom suudu on e doga ɗiɗo ɓe fof ɓiɓɓe wo banihi ɓeɗo noon waɗaɓe ɗi ɓeɗo nayi ko ɓeɗo tan mbiya li kulli mri'in minhum wona minkum li kulli mri'in minhum kala goto e ɓeɗo yawma idin ñande ñalawo biyaɗo sha'nun yughnihi bone muɗum woyi ɗum ko fewjuno e ko fewjanno annabi sallallahu alaihi wasallam nam onon noon mbiɗon yawma idin sha'nun yughnihi kala ñande hen goto fof ƴama hoore minkum an batti hen babiramoon yummiramon baɗo gara hen on mborama li kulli mri'in minhum ko ɓe goto hen fof bone yane muɗum bon naati mum bon neɗɗo wawana neɗɗo wawana aljanna waɗi watini wonnatoɓe aljanna ɓe ƴetta wuuri ton ko yafaɓe yerlaɓe nam paye guuɗa neɗɗo tefan ton edora ko ɓeɗo mbiya jokki e haajuji moɗon eko jeeton ko e dendagal jewte batteɗe e l'islam ɗe battoɗen hakkillaji moɗon no feewi nam en calmi noon bo Abou Mariata e ba Famata ɓen calmiɓe no feewi jewte mabɓe ɓennuɗe en keɗima hen kono noon won hen ken mbawani reftude won ken mbawani ruttude kono fala budde kam en calminiɓe ko ardi foof kanko Mbodj Abou Mariata e ba Famata e dendagal seeremɓe rewɓe ɗum ɓe foof mo poɗɗen hen salminde en calmini ɗum yoɓe mbatte e jewte haqqille wasiya meɗen e mabɓe en mbino yoɓe tinno jewte mabɓe ɗe enen ndewa lawol kamɓe koɓe kalata ko nam ha mintaji capantere ɗe timma bonnata ɗum ko namde mabɓe ɗi namde garuji ɗi ko ɗum
sa wi aɗa ƴewno no haqqille joomu arde ni a muñana ɗum hay seeɗa walla a ƴewtidaki tan a rewata ceekol Nam. taw fewani ha tengti noon yewtere maɓɓe hannde yewtere maɓɓe hannde e yewtere maɓɓe heccanki e yewtere maɓɓe heccitaɓe goto hen fof yoɓe ƴewta koɓe jewtuno ko goto mo fof ne andi mo yewtino yewtere waɗande tawakkulu alallahi jomum haali hen tigi rigi Nam. ha muƴi wi neɗɗo kay yo wakkilo ɗo Allah kono yo dillin sababu eɗen jettamo no feewi julɓe fof kadi eɗen jettamo oɗo sababu ko oɗo bandiji l'islam kaccoraji l'islam cooloji l'islam ñoƴƴiranno duuɓe ñoƴƴiranno julɓe Nam. oɗo jeeɗa noon ari haali ko feewi ko yo neɗɗo wakkilo ɗo Allah kono yo dildin sababu to gonga ɓe toon so namdama tan yo kelɗo Allah neɗɗo wiyaɗo ko Allah hokkata ko Allah ñawnata Allah waɗa nangue neɗɗo o kañum haqqille mum ne teeyi en andi kay to wakkulu ko haali kay o firtino kay ko seɗo nana pular onon ɓiɓɓe haal pular ɓiɓɓe fulɓe o haalni o kay tawakkulu kay ene woodi wakkilade ɗo Allah kono wakkilade Allah meho alay sago ko wawa dillina sababu Nam. non bakkilotoɗa Allah taw aha kay dillinde sababu nde ko ɗum woni wakkilade Allah o haali hen gueɗe kewɗe haw waɗi hen tindi masalaji teskimɗi o wi so tawi a darima e tele godoro a mbiɗa aɗa wakkili Allah oɗo oto garo warata oye joni tawda hôpital Nam. ko haalin koye wi tawakkulu yadata koye gollal ko sababu ko ɗum woni koɓe cali ko ɗon a faami eɗen calmina kadi ba Fatimata kañum hoore muɗum ba Fatimata ñanden arno eɗen calmina mon feewi eɗen juuromo eɗen ñagoromo Allah moƴƴere Nam. haw o heɓɓiti nde ceernajo o haali ha gayno ko haalanno fof tawakkulu o kala ko neɗɗo fotanno namdade kanko ceernajo Allah waɗi o haali e nder hen ba Fatimata wimo joni noon a haalino Qur'an al Karim deftere Allah nde ko mbiɗa hen ko Nam. o rewi ɗo fo ɗo o rewi ɗo o wi ene woodi o wi deftere Allah kay kañum fof ene safra o fañi hen sarɗe makko cellude biɗo ken o wi taw Qur'an mo mbiɗa o on ene safra so tawi jillodira kay ko harmi Nam. ene woodi so tawi jillodira kay ko harmi ene safra hewɓe ɗon so tawi an tan kuri winda waɗa bismillahi rahmani rahim jillodira kay a wi ene harmi ana waɗa karmuɗo oɗo derewanɗo ko haali ko Allah so tawi jillodira kay ko harmi jinnira inde cheyɗani inde may walla goɗɗum e goɗɗum ko Qur'an o meho ɗum ko ene safra Nam. ɗum ko haqiqa ha o haali e sahabaɓe kono haalani mawɗo kono o ko wonno on ko Abi Saïd al-Khudri ko ɓen jano tawi e noddugol mo l'islam tawi lamɗo goto ma so galo goto ɓiyum ene rafa namdi ɓe mbiyata e mbawi safran ɗum ɓiɗɗo Nam. kanko ceerno o haali issa ono waɗi ko Abi Saïd al-Khudri ene waɗi ɓen cafri ɓiɗɗo o selli reedi joni noon on itti dammiri capantati koɓe mbi o rokkiɓe ɓe ngari ɓe kaala Nabi sallam lawol maɓɓe haɓe jangti hen no ɓiɗɗo o safrira ni bala so tawi kanko lamɗo ala kulli kanko ceernajo kam o leɓɓini haalami o wi holkoɓe cafrimo ɓe mbi ko Fatiha omo heeɗi kanko ceerno dandam nde so tawi mi fini o suuri kam wata Allah suura mo Nam. ɓe haajam Allah hen so mbaddi o so mbaddi ka haali gonga tan gonga Allah ji a goronta o yeɓɓitino Allah sallam wi gadde gueɗelam ko dillinade sabab o wi ɗum wona ko harmi walla ko nande hen a faami o wi ko dillinirta sababu ko so tawi ko harmi ala hen e nder Qur'an he waɗaka hen ko harmi walla ko nande hen hakay ko noon Nam. a faami ha o yeehi kabo ceernajo o ɗaccani omo andi ko ɓoɗɗata basel ko ha ande ko woni toon ma dañ jaaboyiɓe o faddi to o wi Annabi sallam kay neɗɗo ɓuran ɗum wakkilade kono nde darodiri e yimɓe uhudi walla nde yimɓe badiri dari kene duwo ene dillini sababu mayde bonde gon sababu ala Nam. ni kanko ceernajo rewri o wi Annabi sallam kay neɗɗo ɓurani ɓandude Allah o wi kono o dillini sababu o fadani ha wiya tan ɓe ƴetta sila makko wani waddi ala o waali ko duwade o wi ha Aboubacry ari tawi momo duwo wimo hankadi yoni o wi wona ɗum ko ɗum woni dilligol sababu ɗum bandiraɓe oɗo ceerno holko heddi o so wona taw ko naafigue walla fasige walla kuɗaɗo ko haɗi yimɓe fof soɓe namdama tawakkulu ene woodi walla goɗɗum e goɗɗum ɓe ndewaɗo oɗo rewiɗo kono addude hen wileɓe ndendiron ko jiida biloje ceerno goto kanko nde o namda Qur'an o ko Qur'an ne woodi so tawi jillaka e ko harmi ko
Nam. woodi wiide momade ayno harmi ko an harmi momade ayno harma ɓuri alkarim a waɗani soɓe a waɗani haydara gartira hakkillaji moɗon ɗi wono ɓe mbi mo wiyanni mi wiyan ɗum Nam. o ceerno fellir ko yaltande Allah ndew aduna tan sababu a hata wakkulu yo neɗɗo wakkilo e Allah kono yo dilli sababu ko ɗo gayni fof ko ɗo tan gayni Nam. sa iwrimo dow a liɓatamo sa iwrimo less a leɓɓatamo ko jiɗɗa fof mbaɗa kono kanko a haali ko kay gandi tan fof kadi rokki dalil muɗum laaɓɗo cer haawi cer heddi namde to namto ko yo Allah yaafo namde woodi namdiɗo wimo so tawi neɗɗo sikkitima ɓe batta ceergal ene sikkito ɗum jiida e fallu Nam. ɗum jiida e fannu mo haalanno o kanko haalanno tan ko wakkilaɗo yo neɗɗo dilli sababu Nam. joni noon oɗo addi hen kaɗo haala tawakkulu mo haalanno o oɗo addi hen kaɗo haala Nam. wi so neɗɗo sikkitima seeri debbo walla serani wona haala taƴi wona kalano ko ha tawakkulu e sababu ayi ko mbinomi namde ɗo ko ɗum bonata o fewni ha feewi o nande hen kanko ceerno o somi yejjitani o jaabi o wi ko ala ɗum wona ceergal Nam. o sikkitima tan ɗum tan o seeri walla soarani o wi ɗum wona ceergal aha kay ceernam a yani a fewnino kono a yani e ɗemgal meɗen pular ngal tawni ɓe mbima sikke juulata Nam. ko goo weeti wetani wonko hedde jamma ɗiɗi fajiri feeri feerani wonko hedde jamma de Nam. a sikkitima salligi taƴi wonko dilli de aha wonko dilli anato yannede ko wonno ko walla Nam. ala onon jaljalɓe ko onon te ko jaljalono moɗon ha ceernam sikkirima salligi wonko kewi wona ɓoygol ngol tan walla goɗɗum ala wonko kewi tan taƴi e nder dalilu mo ɗakkan mama to mo dawan nan toon ɗalaɓo shakki a shakku fi ɗalaɓi Nam. ɗalaɓum sikkitade seeri ko cergal aɗa sikki ko kaɗa ko cergal olo cergal yani o masala goto jiimi hen e yewtere makko nde yo Allah yummo moƴƴere yo Allah junno balɗe makko moƴƴina battere makko eno serendiri ɗum ɗo ni eno hokkiri ɓeɗo yimɓe haqqilagal wonde tawakkulu yadata ko e sababu nde yo Allah junno gurdam makko yo Allah hokkuma kene rontamo mi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam so lewru korkande omo andi hoore makko mi haalani ni foti an farmata bani ñanta hen ko an jogui yeytorde kadi Allah yoɓe nde kalɗa ɗum ɗo yinno ɗum ɗo wadde tan ko ɓodil bando ɓenna mbiɗamo ala qur'ana yo haal ɗum o haali e hakku qur'ana ko haal go so jillidira kan har ɗum en selleni ken bari ka o addanima ha ene laaɗo sallam kañum ni kañum ɓuuri andude Allah ko ene jogiiɓa ene yeehi wala lay fara ko mun o haali fof kono waali ko dillinde sababu an hono mbasa dillinde sababu mbiyaɗa wona hunde reedu matan rotere matan rangalde ma mbiyaɗa yetto Allah a fen wona gonga Nam. merci yo Allah yommo jare masala goɗɗo ɓe gaddi ɗum hannde masala o noon addi ɗum ko anɓe annabi sallallahu alaihi wasallam hay soɓe jiiɗa annabi sallam koɓe contré e muɗum Nam. nde ceerno o yeetu ceerno Oumar Moustapha Dem min calminima kanko waadi fof min ñaganimama Allah moƴƴere yewtere maɗa kadi o yiiɗi fayde ha ɗum wawi hadde yo Allah yoɓe yo Allah junno gurdam min calmini ceerno Oumar e ceerno Tidiane fof galle o fof min calmini kadi min beltanimama no feewi yewtere ma hannde ne badduɗa e Mbooji Abou Mariata caggal nde yewtere nde gasi e namde garoje ko nande hen ɓe gadduri namde mon mbiɗon oɗon namdo namde tati mbiɗon namdal gotal hol inde annabi sallallahu alaihi wasallam tigi rigi Nam. ko ni mbiɗon so miijitani ko ngal ndeɗo inde ngal ɗon namdade namɗon annabaɓe heddiɓe Nam. e namdal mon ngal mbiɗon hol inde annabi sallallahu alaihi wasallam goɗɗo haali wi ko muhammadur rasulullahi mbiɗon ala dutte namdal moɗon goɗɗo jaabi wi ko muhammadur rasulullahi mbiɗon ala goɗɗo jaabi wi ko muhammadu ibnu abdullahi wonde fasiqiji neldaɗi ko goto inde masala ko goto Nam. ɓe mbi ko muhammadu ibnu abdullahi ɓe mbi on yiiti a yiitani Mbooji Abou Mariata jaade ha to ittunɗo namdal ngon to mbino fen Nam.
Allah ko Allahu sango goto mo jogi songo du ya heewi kono kala ko noddirɗamo ko wona Allahu o a yahata Allahu akbar a wiyatamo rabbi akbar nam aɗa wiya noon noddinango ma sella ene waɗa